derraɓe andinago diina men ɗo ɗum hunde tefrande ɓi adamajo andino ko larani kuje diina meɗen ngam andinago diina ta tawi goɗɗo ɗon suhlani andinago diina man foti o ƴaman walla o jangan ɗo Allah cenɗo ɓamtanmo darja e noon bo Allah cenɗo hokkanmo annora lattiɗum o laara lattiɗum dayiɗum be diina man Allah cenɗo waɗanan mo annora o heɓta ko o huwata ko woni nder diina meɗen man e to Allah cenɗo muyani goɗɗo hayru ɗo o fondamo kala ɗume fuu o huwata ha nder diina maako sey to o andi kiita man kanjum jawmiraɗo ri wala yafalu fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fi tata goɗɗo huwa kuugal sey o anda kiita Allah her kuugal man ɓawɗo no jokki wa yasal al ulama al muttabi'ina li sunnati muhammadin ɗo kan laawol no goɗɗo ekkitorto ko huwata man yo woodi hunde lattiide himmiɗinide nde ɗon lortina ha meɗen kala ñalde fuu goɗɗo waɗande pamarum man nde joyi hurata be hunde man yo hunde man nde ɗum dewal mangal julɗo fuu ko ɓurata worgo kam laɓɓitino dewal man ƴamangal famranongal hurata kanjum wiyete dewal nangarɗam no nangirta e nandi ta ɗo taskano julde wakkati waɗi a nangan yo nangarɗam man no nastirta julde ɗo noyi ngarata nangarɗam man ngam en andi julde sahatako seɓe nangarɗam kanjum modi ɓe mbi ma la yatimmu lwajibu illa bihi fa huwa wajib to hunde lattinde gajibinde hunde man bo timmirta seɓe timmiditta seɓe hunde wonde feere nden kam hunde wonde feere man bo lattoto wajibi wanen andi julde timmiditta seɓe senuye seɓe nangarɗam yo nden kam senuye ɓe nangarɗam man bo kanjum bo ɗum lattoto ɗum wajibi yo dogo goɗɗo to andinake nangarɗam dewal maako julde bo a tawan to ɗon andino nangarɗam julde maako man bo laaɓan yo ko teddini nangarɗam ɗo Allah cenɗo inni nangarɗam ha Qur'an o waddi dede dammuɗum dede no ɓiɓɓe adama en nangirta Allah cenɗo wi o ewni mu'min en o wi idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wa ila akhir al aya Allah cenɗo wi onon mu'min en ton taskanake julde on giɗi ha julon loote geece moɗon ɓawɗon looton juuɗe moɗon ha ngara coɓɓuli moɗon ɓawɗon masmon ko'e moɗon ɓawɗon looton kosɗe moɗon ha wara de korɓule moɗon yoɗo ngam himmiɗinago nangarɗam ɗo Allah cenɗo jolni no nangarɗam nangirte de global man ha deftere maako wiyetende Qur'an deftere alqur'an wonde yeeso meɗen yo tan nangarɗam annabijo sarditi nangarɗam to ha dewal julde ɓi adamajo saaho seeto oɗon nangi nangarɗam wodi hadisol imamul Bukhari be Muslim pillingol annabijo sallallahu alaihi wasallam wi Allah ceniɗo jaɓata julde goto moɗon pat to o yewrama sey to o nangi bi mana to o wala nangarɗum o warata o huuci taw yaw juulan sey to o nangi nangarɗam lattiɗam timmidiɗɗam yo nangarɗam ɗo ɗam ɗum mari sardiji ɗam ɗum mari farillaji ɗam ɗum mari ko firtata ɗam to sardiji man timmiday ko goɗɗo man o nangi nangarɗam man ɗam sahatako to farillaji ma jam timmiday ko o nangi nangarɗam man ɗam sahatako e noon bo to nangarɗam man o nangi ɗam timmi to woodi kuuje ɗe limtete ɗo ngari pe'anake nangarɗam maako man ɗam fistake ɗo ngam majum mbiɗen sey goɗɗo anda kuuje man ngam kuuje man ɗe ɗuuɗe ɗe bindanama defte ɗuɗɗum amma tawan ɗuɗɗum nder yimɓe kakkilanta ɗum nder sarriji nangarɗam haalimten global ɓawaɗon pisten ɗum seeɗa aran kam goɗɗo o latto o jullo o latto oɗon jogi silama o fuɗɗata nangugo to o keefeero o nangi nangarɗam ko ba julɓe nangirta nangarɗam maako man ɗam sahatako ngam Allah ceniɗo jaɓata kuugal fu to goɗɗo lattake o keefeero sey to lattake o julɗo ngam maji Allah cende wama manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah Allah cende ko waɗi nafata jaɓata sadaka hokkata heferɓe mbar jaari ha nafakkaji ɗi ɓe gaɗata en andi heferɓe bo ɗum gaɗa sadakaji ɗon dokka ɗon nafa atime en ɗon dokka lattiɓe talaka en amma Allah cendo wala ko ɗum nafata her maɓɓe ɓe keɓrata ɗum mbar jaari Allah cendo maɓɓitana ɓe duniya noon ɓe majum ko waɗi bo ngam ɓe caɓɓay ko wiyete hunde mawde kadi wiyete silama yo an bo to ha nangarɗam ma saaho sarɗiwol aranol nder sarɗiji sahago nangarɗam ma lattoɗa a julɗo
e non kat bo nder sardiji sahago nangardam lattoɗa ɗum mari hakkilo to goɗɗo ginnaɗo ko nangi nangardam timmi diɗɗam nangardam man sahatako ngam nabijo sallllahu alayhi wa sallam wi bindorgol ɓankama ha yimɓe tato ko ɓe ɗon ndewa dewal bonko dewal man ɗo ngal sahatako annabijo limti nder majum o wi anil majnuni hatta yufiq e noon nder sardiji sahaɗa go nangardam a tamise sendidir ko hakkunde boɗɗum ɓe kalluɗum ɓinguel famaren duuɓi ɗiɗi duuɓi tati yo nangi en andi nangardam man wala yeɗam yata amma ɓe mbi sinnu tamise duuɓi sendirgo hakkunde boɗɗum ɓe kalluɗum mo diɓɓe mbi ɗum oɗo wara duuɓi jeɗɗi ha yarugo yeeso kañum en tawna hadiseji goɗɗi annabijo e muru auladakum lissalati li sab'in umre ɓiɓɓe moɗon julgo to ɓe gaɗi duuɓi jeɗɗi ngam to duuɓi jeɗɗi gaɗi ɓinguel sendiran hakkunde boɗɗum ɓe kalluɗum ɓawɗo annabijo to en gaɗi duuɓi sappo bo piyeɓe dow sende julgo man yo kañum tamyis sendirgo hakkunde boɗɗum ɓe kalluɗum bo ɓinguel man sey yetto duuɓi man o nanga nangarɗam ɗo bo nder sardiji sahago nangarɗam e noon nder sardiji sahago nangarɗam waɗgo anniya so a wari ha gaɗa dewal man ɗo gaɗa anniya ɗum dewal gaɗata anniya man bo gaɗa ha nder ɓernde maɗa yo anniya go ɗon sharrite kala deweɗe ndeweten Allah cenɗo fuu na nangarɗam tan iga julde man iga suumago kala dewe ɗe ndewreten Allah ceniɗo ɗo fuu ɗon sharrite her maje ɓi adamajo waɗa anniya lamga ngar nabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi innama al a'malu binniyat kuuɗe fuu ɗon miccite ɗon andite ɓe sahago anniya ma yo yaake feere seeɗan wara nastagal jiha anniya man a waɗi anniya ɗum nanga seeɗan wara wiya ana anninaki walla loota juuɗe ɗon seeɗan wara wiya kay juuɗe maɗo tema a lootayɗe boɗɗum walla masmi hoore ɓe modi ɓe mbi to ɗum ɗo fe'ane banni ta ɗo wana seeɗaniyel man dayangel an kam duyɗum ɓe latti ɗum maago do latti ɗum yaqin dow ko jakkikinɗa aɗo fu waɗo fartu haala sarri seeɗan moltangel e noon kadi bo nder sardiji sahago nangarɗam modi ɓe limtani en ɓe mbi latto nangarɗam maako man ɗo tata o nangaɗam se to woodi coɓe ngoni her maako bo fu o timmidiri ɓe majum to ɗum bawle gurtoto hor maako ma o timmidiri ɓe man o looti ɗum ha ɗum laaɓi amma to lattake woodi bawle ɗon feeɗimo walla noyi walla ɗe ɗon gurto o wari o nangiɗo bo nangarɗam maako ɗam sahatako e noon kadi bo nder sardiji sahago nangarɗam ndiyam ɗam o nangirta man ɗo bo ɗam latto ɗam ceniɗam ta o nangira be ndiyam lattiɗam coɓɗam ɗam coɓe ɗon bangi her muɗum o wara o wiya o nangiran be muɗum amma to lattake ndiyam man ɗuɗɗam coɓe gaɗi her majam ɗo kam battidinta her majam ga nabijo mbiɗo ida balaga al ma'u qullataini lam yahmilil khabath to ndiyam ɗottake dede bulki ɗiɗi ndiyam ɗuɗɗam masalan coɓe pamare ngari nasti dow muɗum ɗo ka wala ko watta bana masalan ndiyam londe coɓe ngari bicciga nder ndiyam man ɗo ka wala ko watta ɗam to lattake ɗam ɗuɗɗam amma to lattake ndiyam pamaram dan nangirta man a laari coɓe bo ɗon her majam coɓe bo lattiɗe banguɗe ɗo bo nagarɗam ma man sahatako sey to lattake ndiyam man ɗam ceniɗam nder sardiji sahago nagarɗam ndiyam man lattoɗam dagiɗam hutinirego tata latto ndiyam ɗam kutinirɗaman ɗam gujjaɗam aɗo wujjaɗam mbiya nangiran ɓe maja walla a fasake goɗɗo a jabti ɗoɗo yimɓe kakkile yimɓe haɓɓoɓe compteur jigal jiha sinek ɓe ɗon nangira ndiyam man ɓe giworo janaba ɓe faama dewal maɓɓe man timmiday to ɓe ɗon gujja ndiyam man to ndiyam man ɓe ɗon gujja ɗam donc gam majum haɗo modi ɓe gaddi ɓe mbi to lattake ndiyam ɗam nangirta man ɗam lattake ɗam dagaki nangarɗam ma kam sahoto amma latti ɗum hunde ɗo hewtete zunuba hewtete amma woodi yoga modi ɓe bo mbi to ndiyam man ɗam gujjaɗam kam nangarɗamama bo sahatako amma kongol misugol jumhurul ulama kam fu jayi ɓe mbi ko ndiyam man a wujji ɗam bo to a nangi nangarɗam man sahoto amma se kakkila zunuba kam hewtete ɓe nangirgo ndiyam man e ɗon ɓe nder sardiji sahago nangarɗam kabda ndiyam man yotto ha ɓanduma tata hunde wara hedda hakkunde ma ɓe yottago ndiyam her ɓandu man ɗo bo gaddi ha rewɓe hakkilo tan ɓe ɗon gaɗa peɗeli ha verni maɓɓe yoɗo nangarɗam maɓɓe sahatako donc kodi kam verni ɗon ba peinture ha less man ɗo ndiyam nastata yo ko o nangi to ɗo waɗi verni nangarɗam mako sahatako walla waddugo hunde latinde tekkude takka ha ɓandu warta ko o nangi nangarɗam ɗo ndiyam man warata mema ɓandu mako an kanjum bo nangarɗam man sahatako seeto o itti hunde man e noon kadi bo nder sardiji sahago nangarɗam ɗo kan latti on lattiɗo ɗon mari yewre tum oɗon mari soɓe tum ha mako kanko man bo ɗo sardite sahago nangarɗam mako sey wakkati nasta bana masalan marɗo salasul bawl oɗon mari ñawgal jiha bawle tille mako daratako imma nayewu walla ñaw eɗon gurto noon
neɓa toɓɓita yo o bo kanko to sharɗi ha nangarɗam ma ko sahoɗo se o nanga hedda ɓe wakkati ta zura 13h juuleten noon o nanga e gamidi o wara o juula 13h ɗo julde ma comment sahatako amma to 13h o nanga gal 13h moy 2 walla 13h moy 3 to nangini o sobotira nangarɗam man ɓe julgo yo ko wurti ha ma ko wakkati julgo kam ɗo kam mo debbe mbi wala gacce ngoni dow majum ɗon debbo marɗo ñaw ƴiƴam kefere ƴiƴam ɗo wurto ha debbo tayrata damol istihada ɓe mbiyata ƴiƴam ñaw na ƴiƴam hayla kan kita mum feere kañum ka o juulatama ma kefere ƴiƴam man dogoto ƴiƴam latto ƴiƴam ñaw yo kanjam man bo kanjam bo to ha o nanga o juula se hedda ɓe wakkati se wakkati kam nasta to o nangini ɗum sobotira ɓe julgo amma to o sabbitini ɗum o fuɗɗi tan nangarɗama yo derraɓe to goɗɗo andi sharɗiji nangarɗam banni modi ɓe limtuɓe ɗi ɗuɗɗi amma e limti seeɗa nder maji ha ɗo farillaji nangarɗam bo jeeɗiɗi kanji kam ɗi andaɗi lodgo yeeso filitango fuu e noon bo lodgo juuɗe ha waddugo latti ɗum toɓɓuli e noon bo masmugo hoore masmare bonde fuu e noon bo lodgo kosɗe ha wara korɓule e noon bo tokkidirgo tata o daro her kuugal man warta ha yoga terɗe ngara joora kat bo o fuɗɗita e noon kat bo latto e noon kat bo yiggugo mbaɗa waɗi masaba malikiya masabaji goɗɗi feere kam cerɗita yiggugo man mbimana gigga ha mata ndiyam man nasti yo ha masabaji luttuɗi kam fof ko a yiggay to ndiyam man maati ha nokkure man ni ɗo kam wiyete a nangi nangarɗam timmidiɗɗam yo dammuɗum nangarɗam imamul boukhari be muslim pillani en woodi hadisol wari holli en no annabijo sallllahu alayhi wa sallam nangi hadisol man hadis humran man ɗo ɗum maccuɗo ali ousmane ibn affan o wiyandere wonde feere ousmane ibn affan ewni nangarde nde waddi nangarde joƴƴini nde yeeso muɗum o wi oɗon laara o wi ousmane ibn affan hooci ndiyam waɗi ha newe muɗum lootiɗe nde tati kono watan sa hoosi butaru walla gongoru arta loota juuɗe ma nde tati ɓawɗon o naftini juuɗe maako jungo maako lattingo ñaamo ha kaakel man humran men ɗo wiya en ɗo yewta en o wi ɓawɗon o wusɓi nde wusɓi ɓawɗon o sorkini ɓawɗon ousmane man fifti ɓawɗon o looti yeeso maako nde tati ɓawɗon o looti juuɗe maako ha wara coɓɓuli bo nde tati kanko ousmane ibn affan ɓawɗon o masmi hoore maako kanko ousmane ibn affan ɓawɗon o wari o looti kosɗe maako man bo fu nde tati o looti kosngal ñamal nde tati o looti kosngal nanal bo nde tati kanko ousmane ibn affan ɓawɗon nde ousmane man timmini nangarɗam banni wiyata maccuɗo maako man walla dimɗinaɗo maako man o wiyata mo ra'aytu nabiyya yatawadda'u nahwa wudu'i hadha o mi laari annabijo ɗon nanga bana nangirmi ɗo bana nangarɗam jotta nangumi yeeso mon ɗo noon annabijo sallllahu alayhi wa sallama latti ɗon nanga ɓawɗon o daraki noon o wi mi nani annabijo ɗon wiyata a nangi nangarɗam timmidiɗɗam banni annabijo wi ɓawɗon a juuli derɗe ɗiɗi ha derɗe ɗiɗi man bo wala waswas waɗi ha nder ɓerdema a juuliɗe ngam allah ceni ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ghufira lahu ma taqaddama min zambi kala zunubaji ma artuɗi lattiɗi pamari kam fu allah cenɗo hefane zunubaji man to lattake nangarɗam ma timmidiɗɗi hefeego zunubaji man ɗon feɗotiri ɓe timmididgo nangarɗam to lattake amma to lattake gargada waɗi ga nangarɗam ɗo kam kadi keɓa mbar jarima dedey gargada gaɗɗam ha nangarɗam ma yo derram jullo nangarɗam banni to a nangi timmidiɗɗam bo woɗi ko fistata nangarɗam ɓawa a nangi a timmini woɗi kujje goɗɗe feere ngari ha sharia to ɗe fe'ake rewde pistan nangarɗam yake feere kuje feere kam ko a amdi gaɗɗa ɗe walla amdaki ɗum waɗi kanjum be hoore majum fuu ɗo ɗum waɗini nangarɗam ma wonnake nangarɗam man ɗo yaratama ha juuloya nder ko fistata nangarɗam hoorejum gurtoto ɗum ha laabi ɗiɗi imana haala awraji ɗiɗi al awra yeesowa al qubul be al awra ɓaawa wiyete a dubur so a nangi nangarɗam to woodi ko wurti her laabi ɗiɗi ɗi kam fuu kanjum kam ɗum wonnan nangarɗam fotan gurtoto ɗum man kuuje bowaɗe ɗum bawle gurti ɗum masi wurti ɗum mani wurti ɗum wadi wurti walla hunde nde wowaka hayre noon a anda aɗo jooɗino hayre wurti her ma ɓawa a nangi a timmini ima wurtorigal yeeso ga kefere goɗɗo ñawan calcule o yaaɓe dokkamo lekki oɗon moɗa ñandere feere hayre man nde wurto noon yo to nangi nangarɗam o timmini hayre man nde wurtake ɗo o fama nangarɗam maako wonnake to lattake dow laabi ɗiɗi ɗo kam kala ko wurti her maaji fuu fotan ɗum bowa ɗum anduɗen ɗum hendu ɗum sofelorde ɗum kaza walla hunde nde wowaka noon hunde noon wari ni wurti nder reedu wari wurtigal toon wodi ɓe mbiɗo ɗum wonnan nangarɗam
e ɗon kadi bo ɗiɗaɓol man nder ko wonnata nangarɗam ko goɗɗo nangi nangarɗam timmidiɗɗam sottugo hakkilo ma a nangi nangarɗam timmidiɗɗam ma waɗi ni hakkilo ma sotti a anda e gonɗa e sottugo hakkilo bo a anda ko mbiyata walla bo wakkatiyel man kam a anda e gonɗa imma sottugo hakkilo e man ɓe faɗɗere a faɗɗama hakkilo ma sotti walla bo a ñawɗo aɗon no nder hakkilo ma amma nangi nangarɗam timmidiɗɗam ɓawo ɗon hakkilo ma dillini bakin minute seeɗa ɓawo ɗon hakkilo man wartoy walla bo wikere a moɗino moɗe ma ba derken moɗata ɗo amma ɗum sofayno a nangi nangarɗam timmidiɗɗam ɓawo ɗon ɗum soofi suy hakkilo ma sotti walla bo yaake man nden a waɗi ɗum noon ɓawo ɗon a nanguɗo nangarɗam noon suy comprimé man a moɗi walla a tufake suy a faami hakkilo ma sotti ɗo bo nangarɗam ma fistake yo ɓe sottugo hakkilo ɓe kala laawol ngol ɓi adamajo tokkori fuu to sotti hakkilo to sottini hakkilo mum ɗo bo ɗum fistan nangarɗam e ɗon kadi bo ko fistata nangarɗam memtaki al awra ma yeesowa wala ko heddi hakkunde ma ɓe al awra ma ɗuman a memti zakari ma a nangino na anda a memti zakari ma ɓe juuɗe ma bo direct noon amma to dow sirla memɗa wala probléme aɗon mata ɗon ñaña a ñañi dow sirla wala muskila walla ko sirla lesa aɗon no sakki a memi dow sirla man ɗo kam wala muskila amma to jungo ma memi direct ɗo kam sey nangitoɗa e to ɗawre ɗum bo woodi hadisol imam ahmad filli annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi man massa farjahu falyatawadda ko mo memi al awra mum yeesowa o nangito annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ɗo konngol lattingol niisugol woodi modiɓɓe mbi ɗum fistata nangarɗam no amma en ɗon gadda konnguɗi lattiɗi niisuɗi ha futba men ma e ɗon kadi bo nayaɓol nder ko fistata nangarɗam memki debbo to a memi debbo man bo hunde wurto her maɗa ɗo wonnete nangarɗam amma to a memi mo noon wala ko wurti her ma ɗo ɗum fistata nangarɗam ma e to tawren ɗum bo woodi hadisol fillama ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o lattake oɗon nanga nangarɗam to nangi nangarɗam o wara o hebboyo garawɓe maako oɗon dilla laawol juulurde ɗon o yaala o hebbo debbo maako ɓawɗon o dilla o juuloyo kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam joni kam memgo debbo to woodi ko wurti her ma nangitoɗa to wala a hebbake bo wala ko wurti her ma ɗo kam dilla jaha juuloya ɗo bo en gaddi konngol niisugol gaddi ha majum e ɗon kadi bo nder ko wonnata nangarɗam ɗanago ɗo yiɗi lattoyɗi tedduɗi ɗoygol teddugol a nangi nangarɗam a timmini a wari juulurde a ñallino huugo kuuɗe lattiɗe caatuɗe hidde ko liman wara an ka aɗo hara aɗanake anda e gonɗa ɗoygol teddugol yo ɗo bo modiɓɓe mbi kanjum bo ɗum fistan nangarɗam yo toddigol ɗoygol man modiɓɓe ɗon bolwa kalimaji jurdo man amma en koyde de ko masaba malikiya wolwi dow man amma ɗoygol lattingol koygol ɗo ka wala ko watta yo ɗoygol teddugol bo modiɓɓe mbi zabis man no keɓtirtagol teddugol ɗo wakkati aɗo ɗani man ɗo anda nastuɗo ɓe gurtiɗo anda ko feƴƴi amma to lattake aɗon waali ba aɗon gongani aɗon rena liman man ɗo wara a matan nastuɗo a matan gurtiɗo to goɗɗo maɓɓiti parewal a matan ɗo kam ɗum wonnata nangarɗam jowabol nder ko wonnata nangarɗam lattinde mapindire fukkitago acca dina silama kanjum bo to a nangi nangarɗam timmidiɗɗam a fukkitago bo ɗo wara jur ɗo wara be konngol imma kuɗa Allah walla kuɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam walla kuɗa diina man walla kuwa kuugal ko fukkitinde ko a ɓuran cakkina ha ɓaawo suudu walla kam kuwa kuugal lattingal gurtinan ngal ma silama ɓaawo a nangi nangarɗam timmidiɗɗam yo to goɗɗo o fukkitake bo ɗo bo nangarɗam maako man fistake sey o nangoya nangarɗam goɗɗam to o lorrake silama Allah cendoy wa man yakfur bil imani faqad habita amalu ko moye hufrani ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله كوم كفراني إيمانكو كوغال ماكو wonnake yo nangugo nangarɗam bo ɗon nder imanako to woodi ko kuuɗa ɓaawo nangugo man ko wurtinte silama man kuugal ma yibbi yo woodi kuje goɗɗe feere bo ɗon fistan nangarɗam ma en gaddi lattiɗe kimmiɗiniɗe yo woodi kuje goɗɗe feere bo fistata nangarɗam ko a nangi ɗum fe'ake ɗum wurtake her maɗa walla ɗum waɗima nangarɗam ma fistatako hunde wurtinde ha tana laabi ɗiɗi ɗo masalan a woodi huudure a yehi l'hôpital ɓe ɓiɗɗanima nde bordi ko litre ɗiɗi wurti ta ɗon ɓe nangarɗam ma fistatako walla ƴiƴam noon gaɗɗam ha nokkure wonde feere a nangi aɗo dilla juurde a waɗi accident el famarel ƴiƴam ili ha ma wurtake loota ƴiƴam man no dilla continue a jaha juuloya wala ko watta a nangitittako ngam ko waɗi ngam na ha laabi ɗiɗi nane ɗo latti ɗum gurti ɗum man wurti e ɗon kat bo nder ko wonnata nangarɗam tuƴƴam a nangi ɗon a tuƴƴi no ƴiƴam man rufri ha tuƴƴugo fuu itta ƴiƴam man noon
ɓawa ɗon gara continue ko aɗo juula ba mbaɗo winde a defte meɗen ɗo tuƴƴam to fe anake ma ja timmindiraɓe tuƴƴam man loroɗa continue julde ma yo nagarɗam bo kanjum bo ala tuƴƴam bo kanjum bo wonnata nagarɗam e ɗon kala bo nder ko wonnata nagarɗam ɗo yiɗi lattiɗi pamari bana mbiɗen nane yo derraɓe woodi boofi yimɓe nangoɓe ɗon ukko hermaji ɗuɗɗum ha meɗen ɗo ta tawi ɓe ɗon nanga fu ɗon ukko ha boofi latti ɗum ko larani haala nagarɗam man nder boofi man soyde timmirgo terɗe man her ndiyam man tawa goɗɗo feere o nangi duuɓi walla oɗon nanga duuɓi o nangi o wara o haaɗa haɗo o yettata ko ha coɓɓuli o haaɗa haɗo ɗon ɗo kam memata ndiyam walla to looti koste mako gal jiha gal dedey korbule ɗo tawa ndiyam memata yoɗo ɗum ɗo dogga ɗum ɗon lortina ha yimɓe goɗɗo habdani nagarɗam kam to nangi kam kala a'da'ul wudu terɗe ɗe nagarɗam yiɗi ɗo kam fu o matinaɗe ndiyam o yarnaɗe ndiyam woɗɗum e ko waɗi bo nga woodi hadisol ibnu omar o annabijo sallllahu alayhi wa sallama o ewi goɗɗo ɗon nanga ɗon acci dede lam'are dede feɗendu waɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallama laari ha kosɗe ma ko lam'are dede qadru zufur dede feɗendu waɗe hadisol man annabijo nde yiɗum wi irji fa ahsin wudu'ak lora ya moƴƴitino e nagarɗam ma ɓawɗo o lori o moƴƴitini ɓawɗon o wari o juldi be annabijo sallllahu alayhi wa sallam yoɗo boofi man ɗon ukko ha meɗen kat bo nder boofi man soyde filtingo yeeso be ndiyam tawa goɗɗo mawɗo ɗon nangano o waɗani noon ba nagarɗam ɓikkon go o warrata ha nanema keerol yeeso kam iga fuɗirde gasa ha fuɗirde wakkude ega jajirka bo iga nofru ha nofru amma tawa goɗɗo o waɗa cakani noon dede ko larata yimɓe ni noon o waɗa ɗo bo nagarɗam man ɗam timmiday e noon ngal jiha korbule man bo ɗuɗɗum nder yimɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo biɗo waylul lil aqabi minan nas woodi korbule goɗɗe kam yangada hewtoto ɗum ko waɗi bo korbule man ɗe timminta nagarɗam e ɗon kat bo nder boofi walla bo ɗo kam ma en ɗon limta ɗum nder bid'aji wangingo anniya ha nagarɗam man wara o nanga anniya nagarɗam zura walla anniya nagarɗam asira ta wolu hanka ta wari a nangaman ta haɓɓi a ɓernde ɗo Allah kam andi kugal ma ta matin mo ngaw andi kanko kam ko suudi herma jango faɓɓi jango ha maya fu Allah cenɗo andi ko woni nder ɓernde ma tata matin ɗo kam Allah kuudata nde Allah kuudata kam haɓɓu anniya man ha nder ɓernde ma noon amma ta wangini anniya man a wi a wolwi ɗo kam modiɓɓe fu mbi a waɗi bid'a e noon masmugo dande goɗɗo feere o masma hoore ha o masma dande ma ko ɗo bo ɗum waray ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam e noon kal bo nder boofi garata ɓesdugo dow tati o loota go'o o loota ɗiɗi o loota tati o loota nayi o laara bacci kaygo yo ɗo bo ɗum boofol ta waɗi tati maati suy gotel ma dagi ɗum ɗiɗi ma dagi ɗum tati bo kanjum ɓurata wodgo amma ɓurnugo dow tati ɗo fakat asa ɗo kam a luuti sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam e noon kat bo nder boofi gaɗanɗi ha nagarɗam yimɓe woɓɓe feere ɗon ndaara to o nangi o timmini woodi coɓe meemi ɓanndu maako walla meemi gal jiha ha lumce maako ɓaawɗon to itti coɓe man ɓaawo nagarɗam maako o yiiɗe ɗo o wiya sey o nangito ɗo bo ɗum wala to ɓaawo nagarɗam ma a laari coɓe meemi ma lootaaɗe tan ngara nasta julde juula nagarɗam ma kam ɗon lutti cahiɗam amma sey to lattake a widdoyakeno widdaago ma man ɗo timmiday imma coofe man ɗo timmayno yumminano ngarɗa aɗon nanga kat bo idde ko timmina nangugo walla a timmini a faamiɗe ɗon gurto ɗo ka a loroto jaa timmindira be maaje ngara nangitoɗa amma latti ɗum coɓe yaasiije noon a nangi nagarɗam a timmini ɓe ngari ɗe memima ɗo ka a fuɗɗititta nagarɗam ma man an kam itta latti ɗum coɓe man tan ngam wala batte ko ɗe ngaɗata ha nagarɗam noon modiɓɓe fiti dow majum e noon kat bo nder boofi ngaɗata ɗuɗɗum nder yimɓe ɓe ɗon ndaara kamɓe kay yeeso ɓe nanga ɗo sey ɓe mbiddo ɓe ɗon ndaara sey o memto ndiyam o fuɗɗa nangugo ɗo bo wona e nder sunna annabijo sallllahu alayhi to woodi ko wurtirma walla ko woodi ko matata ja mbiddoyoɗa ɓawɗo ngara nanga amma goɗɗo feere ka wakkati joyi fuu to anan gonni ami memtoyo taw la laysa hada min sunnati rasuli to woodi ko pamɗa wurtoterma aya wurtirinma a fotti be majum a wari amma sarɗi fittake to ha nanga wuseña be moya ndiyam yo ɗo bo boofi yimɓe jurɗon ɗukko her majum to wala ko nanɗa kam an kan nanguɗon gam al aslu bara'a al asliya asli kam ɓi adamajo ceniɗo wala ko woni her muɗum amma to woodi ko matuɗa ja gurtinoya ɗum ɓawɗon puɗɗa nagarɗam min nangugo nagarɗam timmidiɗam yo boofol lattigol jeenayamol ragarewol ukkotongol ha latti ɗum nangoɓe boofol ngol kam ngol ɗon herori be rewɓe waɗoɓe verniji ha latti ɗum peɗeli mum o waɗa verni aɗo yiya ɗon o wara o jooɗo ɗon nanga ɓeɗo nagarɗam mako man ɗam sahatako ɗo itta o hefa ɗum taw o fuɗɗa nangugo
ngam to hefay ɗum o nangi o juuli julde maako man nde sahatako ngam verni be les verniɗo o fu ndiyam nasata her majum noon boɗɗi non modiɓe fiti dow majum e noon lajna daima ha saudiya fof fiti dow majum wi debbo taw ɗo mari verni se o itta verni man to nanon kam fu nangardam maako sahatako ɓe derraɓe